weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to gojiyel fulɓe to numuyel to sincuji sincu bocar sada ko ɗin wattuji yoni ha toon to gumbayel ha toon to guurel maayo kono noon ko ɗin wattuji yoni ha toon to kundel ha to bala kabaruji men coftal ballita ko demgal pulare kikitande o man fuɗɗoro toon to leydi mauritanie halen kay ko fate coupe d' afrique des nations sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas potite quart de final ɗen ɗon potite koye kikiɗe hankkinde fuɗɗa yuɓinede oɗo sankay hiɗe jokki toon to leydi mauritanie to leydi mali mayne hal ko fate tournoi zimbo zimbo toon to ñorodi sahel potite dutal jokkine kikiɗe hankin e oɗo sanga hiɗe jokki hettoɗen ko ceerno souleymani mari ko kanko tigui haalanden ɗen ɗon potite woni kay yarude toon to ñorodi sahel toon to dowlaji europe mayne haal kay ko fati 16e de final europa league ɗen ɗon potite koye kikiɗe hankkinde yuɓɓina e kikiɗe hande noon sordas taw noon ko ɗon tirage on ɗon yalti ko fati kay e 8e de final toon to europa league ɗum noon ko caggal tan de on ɗon tirage yuɓɓina ñalawma hande toon to leydi suisse toon to dowlaji européde ɗen ligue embol leydi france ñalngu nogas e jeeɗiɗo koye kikiɗe hande ɗen ɗon potiɗe fuɗɗete yuɓɓine toon to la ligue santander mbo leydi espagne ñalngu nogas e joyɓijo koye kikiɗe hande toon to premier league mbo leydi angleterre ñalngu nogas e jeegoɓijo koye ñalawma janggo ɗen ɗon potite fada ko nonne kay toon to série a mbo leydi italie ñalngu nogas e nayyi to bundesliga mbo leydi allemagne ñalngu nogas e tataɓijo so wattu okkima yaha toon to leydi portugal haalen kay ko fati e premier league mbo leydi portugal taw koye ñalngu nogas e gohoɓijo ma ɗen ɗon potite fuɗɗe yuɓɓinede kikiɗe hande toon to leydi portugal musidɓe tedduɓe wata goɗɗe joni jaynoɗen joom ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma o ko mawde nogas e jeegom colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pulare no mbirɗen gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to leydi mauritanie haalen kay ko fati coupe d' afrique des nations taw ko sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas e goho e kikiɗankin ɗen ɗon potiti quart de final ɗe fuɗɗama yuɓɓinet toon to leydi mauritanie hakkude kay leydi cameroun kañum tigui huccodirno e leydi ghana ngal ɗon potal noon e kikiɗankin ngal wuuli jaw caggal kay nde ngal waɗi hojomaji capanɗe jeenayyi hay goto e mabɓe heɓani ko wiyete loggol ko nden tigui ɓe yeehi toon to hojomaji dottaɗi to hojomaji dotta to noon temedere e tati hojom ko ɗon tigui leydi cameroun heeɓi kay loggude e ngal ɗon potital loggel ko noon yeehi ha woni temedere e nayyi hojom ko ɗon tigui leydi ghana itti ngel ɗon loggel wadde kam fami ngal ɗon potal e kikiɗanki caggal kay toon to hojomaji dottaɗi ɓe waɗi ko gotel e gotel ko nden tigui noon ɓe yeehi toon to faw fetta to noon ko leydi ghana kañum tigui fetti ha no hannirta ni caggal kay toon to faw fetta ko leydi ghana kañum tigui wawi hebde kay fartange yewtude ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fooli leydi cameroun baluji nayyi wondude baluji ɗiɗi toon to faw fetta toon to leydi mauritanie heddoɗen e kikiɗankinɗen ɗon potite quart de final jokkino toon to leydi mauritanie e kikiɗankinɗen ɗon potite jokkino hakkude bourguina faso kañum tigui huccodirno e leydi ouganda ngal ɗon pottal ne kay caggal nde ngal yeehi toon to hojomaji dottaɗi ngal gayniri kay ko toon to faw fetta kono on ɗon faw fetta kay ko leydi ouganda kañum tigui fawi kay fetti ha no hanniri ni ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fooli kay leydi bourguina faso toon to faw fetta taw noon ko baluji joyyi wondude kay e baluji ɗiɗi toon to leydi mauritanie toon to leydi mauritanie heddoɗen nden noon potite quart de final no jokki e oɗo sanga hakkude kay leydi maroc kañum tigui huccodiri e leydi tunisie ngal ɗon dawal gadnal noon timmi e ngal ɗon potal toon to leydi mauritanie kono noon hay goto mabɓe heɓani ko wiyete loggol ɗen ɗon potite maɗe jokku kono noon men artu e majje taw koye kabaruji men faaɗi e kikiɗe janggo toon to leydi mauritanie sen nimima toon to leydi mauritanie en mbirren gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi mali toon to ñorodi sahel tournoi zimbo zimbo potite dutal mum no jokki yuɓɓinede kikiɗankin noon ko sewde kañum tigui sami hettoɗen hen ko ceerno souleymani mari ko kanko tigui waɗanten cimtol ngal ɗon potale kikiɗankin ha kay e jogorɓe huccodirde kikiɗe hande toon to tournoi zimbo zimbo ceerno souleymani mari ko jaam ñalle ma salam bandiraɓe jaam ñalle moɗon weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa oumar dembel diallo gonɗen ko 16h18 ɗo to étade seykou golfa hakkude samba gore e wuuro men witego dara hanke mbawi yiide grand match hakkude sewnde gurel maboɓe ndendi wuuro oumar sangonen e kañume ka jaba mbomoyaɓe match ne mbawi gasde e mbi partout wadde sewnde wawi samde hande noon ko hakkude samba gore e dara ko wajibu ma goto sama min jettima oumar dembel diallo ɗo to stade seykou golfa ma en jetto supportuji luuka dole supportuji samba gore luuka bisimilla moon musidɗo a fiye a garani ligal fuuti merci oumar dembel diallo mi salminima mi yettima allah no fewi voilà garan stade seykou golfa hande ko le 26 deuxiéme mois 2021 ɗo to ñorodi sahel denndangal ɓiɓɓe ñoro ene nodda en calminen mamma fanta jigoyi goɗɗo ko mawni e nder golle ɗe
ene noddi ɓiɓɓe ñorankoɓe kala goto yo yi hoore mum e gollal ngal kala goto yo yi hoore mum e gollal ngal anda ko kañum foti wadde anda ko kañum haani wadde ngare ballodiran ha ñoore men ɓamto ngare ballodiran ha ñoore men ɓamto Oumar Dembel Diallo weltare ɓiɓɓe fulɓe e stade Sékou Golfa ceerno Souleymani Mariko sen imima toon to leydi Mali ne mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular faɗen ko toon to dowlaji Europe halen kay ko fati e 16e de final Europa League ɗen ɗon potiti caggal kay e kikiɗe cankinde Tottenham mo Harry Kane heeɓi kay passe mum fade kay toon to 8e de final ɗum noon ko caggal tan de ɓe folno ɓen ɗon wiyeteɓe Wolfsberg ASC taw noon ko toon to dingiral ngal Wembele e kikiɗanki noon ɗen ɗon potiti jokkina 16e de final toon to Europa League hakkude Ajax Amsterdam kañum tigui jaɓino linbol leydi France ngal ɗum pottal noon e kikiɗanki ko Ajax Amsterdam kañum tigui foli kay lin baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel kikiɗankin ɗen ɗon poti jokkino hakkude kay Arsenal kañum tigui jaɓino kay Benfica mbo Lisbonne ko noon ngal ɗon pottal kay ko Arsenal mbo Pierre-Emerick Aubameyang kañum tigui wawi kay hebde kay fartange fawde e dow Benfica mbo Lisbonne balluji tati wondude balluji ɗiɗi e ngal ɗon pottal noon e kikiɗankin ɓiɗɗo gabonajo on faami kay Pierre-Emerick Aubameyang o wawi kay luggude hen loggi ɗiɗi e kikiɗankin e ngal ɗon potidal toon to dowlaji Europe no hededen 16e de final potite mum jokkina kikiɗankin hakkude kay Offenham kañum tigui jaɓino Molde FK ko noon ngal ɗon pottal ne kay ko Molde FK kañum tigui fawi e dow Offenham ha e dingiral mum balluji ɗiɗi wondude ndiga Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigui jaɓino FC mbo Granada ko noon ngal ɗon pottal toon to dingiral Diego Armando Maradona ngal Napoli e kikiɗankin ko Napoli kañum tigui fawi e dow FC mbo Granada balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel haɗan kay ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli ɓe wawi kay elminede toon to Europa League caggal kay dingiral toon to dingiral Los Carmenes taw koye jahangal wonno ko FC mbo Granada kañum tigui folnoɓe balluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗanki noon kamɓe ɓe wawi kay folde FC mbo Granada ko balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to 16e de final Europa League ɗen ɗon poti jokkina kikiɗanki hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Rangers Glasgow kañum tigui jaɓino Real Hasver ngal ɗon pottane kay ko Real Hasver kañum tigui fola balluji joyyi wondude e balluji ɗiɗi ɓen ɗon wiyeteɓe Maccabi Tel Aviv kañum tigui jaɓino kay Villarreal mbo leydi Espagne ko ngal ɗon pottane kay e kikiɗankin kay ko Maccabi Tel Aviv kañum tigui fola balluji ɗiɗi wondude e ndiga Shakhtar Donetsk kañum tigui yaafo ɗon ɓen ɗon wiyeteɓe Shakhtar Donetsk kañum tigui jaɓino kay Maccabi Tel Aviv ko noon ngal ɗon pottal kay e kikiɗe hankin ko ɓen ɗon wiyeteɓe Shakhtar Donetsk kañum tigui foli kay Maccabi Tel Aviv baliyel gotel wondude ndiga Villarreal kañum tigui jaɓino Red Bull Salzbourg ngal ɗon pottal kay ko Villarreal kañum tigui foli Red Bull Salzbourg balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗe hankin ɗen ɗon potite jokkino hakkude kay Club Brugge kañum tigui jaɓino kay Dynamo Kiev ngal ɗon pottal kay ko Dynamo Kiev kañum tigui foli Club Brugge baliyel gotel wondude ndiga e ɗen ɗon poti jokkino kikiɗe hankin hakkude kay Dinamo Zagreb mbo leydi Croatie kañum tigui jaɓino kay FK Krasnodar ko noon ngal ɗon pottale kikiɗanki ko Dinamo Zagreb kañum tigui foli FK Krasnodar baliyel gotel wondude ndiga Leicester City kañum tigui jaɓino Slavia Praga ngal ɗon pottane kay ko Slavia mbo Praga kañum tigui foli Leicester City hay dingiral mum balluji ɗiɗi wondude ndiga Bayer Leverkusen kañum tigui huccodirno e ɓen ɗon yiteɓe Young Boys ngal ɗon pottane kay ko Young Boys kañum tigui foli kay Bayer Leverkusen balluji ɗiɗi wondude e ndiga Manchester United kañum tigui jaɓino Real Sociedad ngal ɗon pottalne kay ko ndiga e ndiga AS Milan kañum tigui jaɓino Étoile Rouge ngal ɗon pottalne kay e kikiɗe hanki hakkude Étoile Rouge e ɓen ɗon wiyeteɓe AS Milan ko gotel e gotel haɗan noon ɓen ɗon wiyeteɓe Étoile Rouge ɓe wawi kay elminede ɓe heeɓi e ngal ɗon potitalne kay kartal boɗole e kikiɗe hanki toon to dingiral San Siro toon to Europa League ɗen ɗen ɗon poti jokkino hakkude PSV Eindhoven kañum tigui huttodirno e Olympiakos ngal ɗon pottalne kay ko Olympiakos kañum tigui fola baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel AS Roma kañum tigui jaɓino kay Sporting Braga mbo leydi Portugal ko noon ngal ɗon pottalne kay e kikiɗankin toon to Grand Stade Olympique mbo Rome ko AS Roma kañum tigui foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting Braga taw noon ko balluji tati wondude e baliyel gotel toon to Europa League noon potite 16e final muɗum koni tigui yaari caggal kay nde ɗen ɗon potiti kala yuɓɓina kay e kikiɗe hankin toon to dowlaji Europe toon to 16e de final noon hedde ɗen caggal kay e ñalawma hande toon to leydi Suisse ɗen ɗon potiti kala ɗe waɗama kay tirage ko fati kay e 8e de final ɓen ɗon wiyeteɓe Ajax Amsterdam kañum tigui huccodirta kay e ɓen ɗon wiyeteɓe Young Boys ko ɓen ɗon wiyeteɓe Dynamo Kiev jaɓɓoto ko Villarreal mbo leydi Espagne AS Roma huccodirta koye Shakhtar Donetsk Olympiakos kañum tigui hawri e Arsenal ɓen ɗon wiyeteɓe Dynamo Zagreb hawri koye Tottenham mbo Harry Kane Manchester United kañum tigui huccodirta e AS Milan mbo leydi Italie Slavia Praga kañum hawri koye ɓen ɗon wiyeteɓe Rangers Glasgow ko noon kay FC mbo Granada kañum tigui hawri kay e ɓen ɗon wiyeteɓe Molde
FK tonto leydi Espagne jahangal watta non tonto Los Carmenes ko ton tigi jahangal watta hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC mo Granada kañum tigi huccodirta e molde FK tonto leydi Espagne ɗen ɗon poti noon ko kanje tigi woni kay potite waɗade tirage taw noon koko fati kay e 8e de finale tonto Europa Liga sen imima ko fati Europa Liga ha laaɓi no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balɗe taw koye ɗemgal pular heddoɗen ko tonto dowlaji Europe Ligue e mbo leydi France ñalngu nogas e jeeɗiɓijo koye kikiɗe hannde ɗen ɗon potiɗe fuɗte yuɓɓinet sanga wattuji nogas e goho ɗi fawanayi o joom wonande eruji Europe hakkude kay stade Rennais kañum tigi jaɓɓoto Nice e ñalawma janggo ma ɗen ɗon potide kay ɗe jokku tonto Ligue e mbo leydi France taw koye ñalngu nogas e jeeɗiɓijo ma jokku kay sanga wattuji sappo e tati fawɗi walla kay wiyen sanga wattuji sappo e tati ɗi fawanayi hojom hakkude Bordeaux kañum tigi huccodirta e Metz so yeehi ha wattuji sappo e jeeɗiɗi ɗi fawanayi hojom ma kay Dijon jaɓa kay Paris Saint-Germain tonto leydi France sen imima tonto leydi France no mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balɗe taw koye ɗemgal pular faɗen ko tonto Bundesliga mbo leydi Allemand haalen kay ko fati e ñalngu nogas e tataɓijo ɗen ɗon potite kikiɗade sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji capantati wonande eruji Europe ko Werder Bremen kañum tigi uttata ñalngu caggal kay ko kamɓe tigi jaɓato Eintracht mbo Francfort tonto leydi Allemand tonto leydi Allemand noon ñalngu nogas e tataɓijo ma jokku kay e ñalawma janggo sanga wattuji sappo e joyi fawɗi hojomaji capantati wonande eruji Europe na hawra tonto Afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e nayyi fawɗi hojomaji capantati hakkude kay ɓen ɗon wiyete Bayern de Munich kañum tigi jaɓato FC Cologne tonto Alliance Arena so on ɗon wattu noon ma ɗen ɗon poti jokkoy hakkude Borussia Dortmund kañum tigi jaɓato Arminia Bielefeld so yeehi ha on ɗon wattu ma Stuttgart jaɓɓo Schalke 04 on faami kay ko Schalke mbo Salif Sané tonto leydi Allemand noon e ñalawma janggo ma ɗen ɗon potite jokku kay sanga wattuji sappo e joyi fawɗi hojomaji capantati wonande kay eruji Europe hakkude kay Wolfsburg kañum tigi jaɓato Hertha mbo Berlin so yeehi noon ha wattuji sappo e jeetati fawi hojomaji capantati RB Leipzig kañum tigi jaɓato Borussia Mönchengladbach tonto leydi Allemand sen imima tonto leydi Allemand en mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balɗe taw ko ɗemgal pular faɗen ko tonto La Ligue Santander mbo leydi Espagne haalen kay ko fati e ñalngu nogas e joyiɓijo e kikiɗe hannde sanga wattuji nogas e goho ɗi fawanayi hojom tonto Ceuta de Valence ko hakkude kay Levante kañum tigi jaɓato Atlético Club de Bilbao ngalum potal noon kangal tigi uttata kay ñalngu nogas e joɓi tonto La Ligue Santander mbo leydi Espagne tonto La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalawma janggo ma ɗen ɗon potite jokku kay hakkude Eibar kañum tigi jaɓato ɓen ɗon wiyeteɓe Huesca sanga wattuji sappo e nayyi ɗi fawana e hojom wonande eruji Europe so yeehi ha wattuji sappo e jeegom fawi hojomaji sappo e joyi wonande eruji Europe potital mawgal no fada tonto Ramos Sanchez Pizjuan hakkude kay FC Séville kañum tigi huccodirta e FC Barcelone tonto leydi Espagne tonto leydi Espagne nane ñalawma janggo ma ɗen ɗon poti jokku kay sanga wattuji sappo e jeetati fawɗi hojomaji capantati hakkude kay équipe mbo Vitoria on faami kay ko Deportivo mbo Alaves kañum tigi jaɓoto ɓen ɗon wiyeteɓe Osasuna e kiki janggo noon sanga wattuji nogas e goho udata ɗen ɗon potita ha laaɓa toon to Coliseo Alfonso Pérez ngal Getafe ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Getafe kañum tigi jaɓoto FC mbo Valence toon to leydi Espagne sen imima toon to leydi Espagne mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi Angleterre to leydi Angleterre noon halten koye Premier League mbo leydi Angleterre taw koye ñalngu nogas e jeegoɓijo ɗen ɗon potidene kay koye kikiɗe janggo walla kay wiyen koye ñalawma janggo ɗen ɗon potiɗe fuɗɗe yuɓɓine sanga kay wattuji sappo e tati fawɗi hojomaji capantati wonande kay eruji Europe hakkude Manchester City kañum tigi jaɓto West Ham United so yeehi ha wattuji sappo e jeegom ɗi fawana e hojom ma Brighton jaɓɓo kay walla kay wiyen kay so yeehi ha wattuji sappo e jeegom ɗi fawana e hojom ma kay ɓen ɗon wiyete Brighton ya kay jillu mum ha toon to West Brom Albion toon to leydi Angleterre ɗen ɗon potiti maɗe jokku kay sanga wattuji sappo e jeetati fawɗi hojomaji capantati wonande eruji Europe hakkude Leeds United kañum tigi jaɓoto Aston Villa so yinan ha wattuji nogas e goho e kikiɗe janggo uddat ɗen ɗon potiti ko hakkude Newcastle United kañum tigi jaɓoto Wolverhampton mbo Adama Traoré toon to leydi Angleterre sen imima toon en mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular faɗen ko toon to Série A mbo leydi Italie haalen kay ko fate ñalngu nogas e nayyi ɓijo e kikiɗe janggo sanga wattuji sappo e joyi ɗi fawana e hojom hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Spezia kañum tigi jaɓoto Parma ngal ɗon potal noon ko sanga wattuji sappo e joyi ɗi fawana e hojom wonande eruji Europe na hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e nayyi ɗi fawana e hojom so yeehi ha wattuji sappo e jeetati ɗi fawana e hojom ko Bologna kañum tigi jaɓoto Lazio mbo Rome e kikiɗe janggo noon pottal kay ɓurgal fadede kay toon to Série A mbo leydi Italie sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji capanɗe nayyi e joyi ko hakkude kay Elias mbo Verona kañum tigi jaɓoto kay Juventus mbo Cristiano Ronaldo toon to leydi Italie sen imima ko fati e Série A mbo leydi Italie no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular
faden ko ton to leydi Portugal halen kay ko fati Premier League mbo leydi Portugal nyalngu nogas e go bijo ko kikidande sanga watuji nogas e go fawdi hojumaji capantati utadden don poti non ka kun kay Victoria Guimares kanyum tigi jaboto Boa Vista e nyaloma jangono ma den don poti kay joku nyalngu nogas e go bijo ton to leydi Portugal e nyaloma jango ma den don poti kay joku ton to leydi Portugal taw ko nyalngu nogas e go bijo ton to Premier League mbo leydi Portugal e kiki jangono den don poti kay hide foti jokude sanga kay den don poti hide foti jokude ya fudon ton to leydi Portugal e nyaloma jango sanga watu sappo e jegom fawdi hojumaji capantati wonande kay eruji Europe don to leydi Portugal ko hakkunde kay ben don wiyeteɓe family kawo kañum tigi jaɓɓoto faraysa so non ha wattu sappo e jeenayyi fawana e hojom ko Sociedade Santa Clara kañum tigi jaɓɓoto Parcos de Ferreira e kiki janggo noon pottal kay ɓurgal fade ñalngu nogas e gooɓi ton to leydi Portugal sanga wattu nogas e goo fawde hojumaji capantati ko hakkunde kay FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigi jaɓɓoto Sporting Lisbon mbo leydi Portugal ngal ɗon pottal noon ngal jeeya kay e potital ɓurgal fade caggal kay e sifnordon ton to leydi Portugal ha hande kay to gardi muto jokki arre kay ko Sporting mbo Lisbon rewi hen kay ko FC mbo Porto mbo Moussa Marega wadde kay on fami kikidi jang kay ko potital classico ton to Premier League mbo leydi Portugal ko kañum tigi watta sanga watuji nogas e go fawdi hojomaji capantati wonande eruji Europe musidɓe teddu wetiyankoɓe eltare ɓiɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigi woni ko merena noon kabaruji meɗen coftal walli taw ko demgal pular ton to leydi Mali caggal kay potite duttal taw ko tournoi zimbo no jokki yuɓneɗen hettike Ceerno Souleymani Mariko ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Umar Dembélé Diallo kettuki mala ki jaam yo jaam gueno hirane